problème na fami mon rewɓe Africa hayo yam yo hayo yam ye hayo yam yo hayo yam ye hayo yam rewɓe Afrique jarama on jarama. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pin TV caggal jettuɗen Allah en juuɗe Mouhamadou Thiouwadou ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nouridine Hamad Aliou Ray gorko mo Dara Halayɓe en dewre makko en juurima ɗon dennagal seereɓe Foutankoɓe en jetti Allah kadi dukkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen adde jonnade bandiraɓe jonde men nde kewɗen jonnade bandiraɓe kala saaha émission moon Debbo Africa taw ko ɓinguel moon bandiragal moon Dewel Sally Dia debbo ma ñam liduɓe lidu bani buuɗi sippa tawreɓe sippata jamɗi heewi ɗo wonde on hande kadi ko bellama meɗen mawɗo ko honneur meɗen mawɗo e wismade ɗo debbo tigui notiɗo inde muɗum debbo tigui notiɗo émission woni Debbo Africa tigui taw ko debbo Foutanké so tawi en mbi noon ko mbiyeten ko Tata Mayram Silly Kane sen mbi Tata Mayram Silly Kane tan ma haqqillaji jaaha to RTS wadde noon ko kanko tigui invite ɗo omo jeeya kadi e yimɓeɓe ganduɗa ko kañum gonno timtorɗo meɗen guila eɗen goni sukaɓe eɗen jeeɓa ɗum téléji ha hokki en tigui enen koye meɗen cuusal walla yidde wawde arde hande tigui wonde jaydiyankoɓe jooɗade téléji en kaala wadde hande so tawi en joddi mum ɗo wadde ko wiide hande Sally Dia tigui joddi ɗo koye ceerno mum nde tawno kalmo timtotonoɗa e banggue ligguey so tawi a joddi mum wonata ko ceerno ma wadde noon ko beelam men hande tigui mawɗo e bisma ɗo Tata Mayram Silly Kane Tata Mayram Silly Kane bisimilla ma émission men Debbo Africa. Sally Dia jarama mi salminima mi weltima ko weltare tan noon arde ɗo e émission biyeteɗo Debbo Africa par ce que aɗa andi sa nani Debbo Africa woni émission vraiment daraniɗo rewɓe gam yidde walluɗeɓe noɓe jaari yesso te hande koye ɗum ɗon dynamique on ɗon tigui gonɗen vraiment en calmini en juurima seeren ɓe foof en ñaguima duwaw en neldi duwaw. Allah jarama a jarama Seydi Kane min calmitimama min juurimama min bismama kadi lawol gongol ko salminde kadi ardiɓe galle ɓe woni bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia mawni ko Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso directeur men général Kawba Samba Diop mawɗo ardi bonnani salminama juurama ko ɗon dewten calminen personnel Pindi Kala e yeeɓiyanko Pindi Kala wadde noon so tawi en gaari ga e Tata Mayram Silly Kane woni no mbiɗon hoto guiɗiɗen teskitademo guila nden eɗen goni sukaɓe tokoɓe ko émission mbiyeteno ɗo Kikanla taw noon ndesan omo joddino e baabe meɗen mo ganduɗa kadi komo leñol ngol yijjita ha pada o suudima leppi leydi kono noon ko waɗi ɗo ko majjata mayata woni yar ham makko woni baba meɗen Tidiane An nde Allah waɗat toon foftorde makko wadde noon hande so tawi en garti ko wiide hande émission mo teskitino ɗen nene meɗen Mayram Silly Kane Kikanla e nder Jolfe hande batten ɗum e nder Pular min mbawi wiide men Mariam Kikanla woni holi oɗo Mayram Silly Kane caggal nde ganduɗen ko debbo daabi oodi kono ganden seeɗa e parcours nene meɗen Mayram Silly Kane hoɗo rewi hoɗo janggi ha waɗi formation journalisme hoɗo rewi ha wawi nadde RTS. Alors ko namɗa kam ɗo ko namdal de manggal manggal eyyi sa wi debbo daabi odeji mbiyeten ken tarnum Abdoul Bocar Ali Doundou Segele pérévela Tony Ibrahim Abdoul Bocar Ali Doundou Segele kala ganduɗo Fouta na andi darde makko e nder Fouta wona eɗen gandi duuɓi capantati o salima yo ligne télégraphique o ummo Saint-Louis yaaha ha Bakel o habtima tubakoɓe nokki feewi no feewi tani ko Ali Doundou Segele jeeno koye jagorɓe Ceerno Souleymane Baal e Abdoul Kader Kane en nde yimɓe mbaɗi révolution du Fouta ɗum waɗi ɗiɗo balɗe ni on jii kam ma to nde jaltinmi film Ceerno Souleymane Baal miɗo wonde Mosow e général Ousmane Kane min mbaɗi ɗum e nder inde association taniraɓe Ceerno Souleymane Baal par ce que min sa askini kam côté Ceerno Souleymane Baal mbiyata ko Mariam Selli Ramatoulaye Ceerno Souleymane Baal ko direct sa askini kam côté Abdoul Bocar mbiyata ko Mariam Selli Moustapha Bocar Abdoul Ali Bocar Doundou Segele remela donc koye wonki Fouta minen min jeeya daabi ode koye wonki Fouta min jeeya koye ete min jiiɗe hewɓe ne te commune taniraɓe Ding Ding Sambala Hawa to Haaso mbaɗi ɗo émission makko exactement donc Ding Ding Sambala Hawa to Haaso ne kañum en ne ko lamɓe donc vraiment bang yo bang min jiiɗe Fouta fof te ɗum ko hunde ko ganduɗa ɗum ko vraiment ko fierté amen emin parnoro ɗum emin belti hen par ce que neɗɗo sa anda ɗo jeeɗa a wawa andude ɗo paaɗa eyyo minen noon nde min jibinaɗo min mawni ɗo min
keɓtini ɗo nde min ngari e janngude lycée amen nde min gonno sukaaɓe baaba ko gouverneur wonno région fof heewɓe région ji kewɗi o waɗi ɗum servir donc école primaire o kam ala ɗo dari ko selon les affectations ɗo ɓamma yeehi fof noyeɗa ɗo kono nde min jotti lycée o ƴefti min o nanni min Mariama Badagore min e miñam debbo o waɗi min internat ko école mo ngannduɗaa ko ɗon koɗata nde wonno eyyi nde wonno lycée Mariama Ba nden wonano lycée ko maison d'éducation ni wiyeteno ko galle école mo ngannduɗaa ne forme sukaaɓe rewɓe mais ne neha ɗumen aussi donc jikkuji kewɗi ɗi jeyata amen hannde ko ɗon min janngi ɗum a jannginte no kaldirta a jannginte ko no defirte a jannginte école c'est sûr mais no jooɗortoɗa no kaldirta e mawɓe no fufdal sa yalti lycée Mariama Badagore taw noon aɗa dañi ma taw pinal e aduna sa welama sa dañi résultat ji moƴƴi nden aɗa wawi ƴeftude envol ma jaaha à l'extérieur kono min nden tawi ko vraiment ko wiyete virus journalisme o naati kam voilà ko ɗum addani kam wadde concours CESTI mais concours CESTI o ne wondi ko lycée Mariama Ba kamɓe ɓe jogui politique so on hasi on jettima terminal concours aji batteɗi e wuuro ngo e leydi ndi fof ɓe mbaɗnat on ɗum par ce que Allah tan andi holto mbawɗa dañde succès ma wat école polytechnique ma wat journaliste ma wat EBAD ma wat école aji kewɗi ɗum waɗi woni école vraiment dañɗo fayida école moƴƴo mo ngannduɗa yimɓe fof no poti hen jaggude beele école o ɓuura yaade yeeso donc nde min mbaɗi concours CESTI Allah walli kam gagnimi ko ɗon dañmi diplôme supérieur de journalisme donc min mi dañ bac tan mbanmi CESTI kemmi diplôme supérieur de journalisme natmi RTS nada RTS nanuma RTS ko stage walla ko liggéey direct alors minen nde min ngari CESTI aɗa andi CESTI a waɗa 2 ans de tronc commun après mbaɗa 1 an de spécialisation nde min puɗɗi CESTI 88 min mbaɗi 2 ans min poti wadde spécialisation minen min mbi ko télévision min mbatta nde min mbi min mbaɗa télévision ko Cheikh Tidiane Gadio ancien ministre des affaires étrangères wonno prof amen e hakkunde année o heɓi bourse pour yaade États-Unis kawam sehilam idolam fof kanko tagui nadde politique mais voilà neɗɗo moƴƴo vraiment neɗɗo moƴƴo min o wiyata ko min woni gorgol sukaɓe makko par ce que joom suuɗo o haalta pular kono min ko min jangguintuno sukaɓe makko pular donc ndeysan nde Cheikh Tidiane Gadio yeehi États-Unis janggoyde o waddi min e Daouda Ndiaye Allah walli Daouda waɗa rédacteur en chef nde waɗa rédacteur en chef télévision nden noon 90 ko RTS tan dañno ɗo comme télévision télé goɗɗo fof alano nde min mbi Daouda joni a wallan min naata RTS min mbaɗa stage o wi wawa wonde par ce que kon sukaɓe et tout ça là min mbimo ala il faut min naata min mbi Daouda Ndiaye alay sago ma min naata RTS o wi eyyi joni nden tawi min kuccey sommet francophonie 2010 en ɗin ɗon 90 en joni noon o wi eyyi mami wat feere o yeehi ndeysan o namdo e directeur makko on ɗon wi adduɓe kono ɓe peeñata ɓe mbatta tan ko les brèves illustrés brève uji ɗi sa ƴefti brève uji ɗi e APS walla AFP binditoɗa ɗum avec une perspective sénégalaise e fof donc min mbaɗi ɗum hay goto yiyatano min kono ɓe puɗɗi eɓe nana daade amen voilà ɗum waɗi nde Allah hokki kam occasion jiidume président Abdou Diouf o wi kam mais an holto liggota mbimo mi liggaki de ko RTS gonmi o wi kam RTS ko mbatta toon mbimo ko minen mbatta daade ɗe o wi an woni dande nde nananmi de kiki tout ça mbimomi eyyi puɗɗimi noon monsieur le président minen komin sénégalaise min naati CESTI minen jiiɗi wadde télévision ɓe mbi min natta RTS o wi i mo wi noon min mbimo directeur pourquoi mbimo parce que wiyama place ala e foof o wi non aɗa no mbatten ar audience expliqua kam fof nde mbiyami noon ar audience min mbaɗi feere min ƴefti sukaɓe yaltunoɓe haade amen minen dañde diplôme e fof min ndendiniɓe
min nawmi ɓe présidence emin jotti ɓe mbi ande ka ɓurtude an mbiyeɗa an ar a ƴons ndonoɗa sukaɓe ɗo fof gaddaɓe mbimi eyyi ko noon par ce que minen fof ndendi sago minen fof poti yadude par ce que ɓe duuɓi tati inani eɓe jalti eɓe jogui eɓe jooɗi diplôme aji mabɓe ɓe donki dañde ligguey le président yi min wi onon fof ko on donki dañde ligguey min mbi min donki o wi mais pourquoi min mbi par ce que poste uji ala o noddi noon ministre communication o noddi DG RTS o wi sukaɓe ɗo ko ɓiɓɓam miɗa yiiɗi ƴeftaɓe hande ya ƴeftuɓe liggo taw ko président hoɗum eyyi président aɗani ɗum ko jinguere kañum waɗi hande soɓe mbi kam an a leeli wadde politique mbi walla mi leeli min de Abdou Diouf wonno ɗo ponnomi wadde politique par ce que kanko woni babam kanko jinganno kam kanko nannimi RTS woni noon expérience belɗo mo ganduɗa o minen ni so gonga Allah nde min naati min bonnani min ligguima RTS min mbaɗi komin mbawi kono feewi min mbahli yesso RTS min mbahli nouvelle aji ɗi no waɗirteno e fof yimɓe fof belti amen donc ne ligguimi ɗon ha 97 hankkadi wonti aɗa andi aɗa wona e entreprise ɓooya cikkama to ko sur place gonɗa e wadde fof ɓeyɗa jangde maɗa seeɗa jiɗɗa ɓeydude gandal donc ñaguimi bourse keɓmi bourse jaami Canada paɗa Canada ko ɗon noon e voilà ko ɗon noon jiimi émission ngaji mawɗi ɗi ganduɗa ɗi kikalla ko ɗum addani ɗum jibinede par ce que ko ɗon jiimi émission ngaji mawɗi ganduɗa ko émission ngaji variété par ce que min nde gonnomi RTS 92 ha 97 ko minen monti desk culture nde min naati RTS nden culture ala ɗum no dañno émission ngaji Sada Kane omo waɗatno émission littéraire kono tan e nder journal télévisé o tan haalde haala cinéma haalde haala expo haalde haala danse haalde haala biennale haalde ɗin noon fof ko min e Jacqueline Boko minen gadde ɗum e nder min monti desk culture o min poɗɗo sukaɓeɓe seeɗa seeɗa emin nannaɓe hen wona joni nde min mbaɗi ɗum ha yimɓeɓe gowi ɗum belti hen par ce que ɗum ɗon fof ɓeydanno journal télévisé o nden journal télévisé o ko ɗum ɗo tan no wiyete affaire gouvernement tan conseil des ministres séminaire uji patati patati donc hewɓe nattino yidde ni yebde ndeysan nde jaami Canada nde wonno culture o min ko passion e am miɗo ɓooyi ɗum yidde jaami toon noon jiimi émission ngaji mawɗi ɗi nde gaynumi jangde gartumi 2001 dogmi jaami RTS hade am artude profuji am wonnoɓe kanɗaɓe kamɓe fuu ɓe mbaɗani kam des offres d'emploi ɓe mbi jooɗo an a dañi potentiel sa jooɗima ko ɗon ma dañ ligguey moƴƴo daña kalis et tout ça min ɓe min komi goppuɗo liggeyam Sénégal wona comme si komi gumminoɗo toon miɗo eggi définitivement non komi goppuɗo toon liggeyam joni noon mi ruttoto mi ñaaguima ɓe kokki kam mi ari mi janggi mi ɓeydi gandal donc mi ruttina gandal ngal anani to leydam to ko ɗum wonno solution o nde gartumi noon jaami RTS yimɓe min dal mi yii émission ngaji mawɗi batteɗi Canada ɗi ganduɗa ɗi sen mbaɗi ɗum ma en dañ gartama no fewi simo ɗum ko culture no yaaji no mawni ko 2 heures de temps mo ganduɗa o aɗa wawi invité artiste uji aɗa wawi haalde ko welɗa aɗa wawi wadde musique aɗa wawi wadde fof mataw mi anda mataw ɓe kul mataw somi waɗi ɗum mi ƴefta place uji mabɓe tout ça ɓe calidar ɓe cali joni caggal nde ɓe cali nde minen min jiima koye kikanla ko hen min ganduma minen foof mboɗo sikki on woni premier émission ma mais kikanla jokkani par ce que justement nden ko RTS tan dañno licence diffusion kañum tan wonno télévision ɗo e Sénégal joni nde ɓe cali mi waɗa ɗum e nder RTS jaami ƴeewoymi bandam Ela Ndiaye ko bandam eyyi o bandam ko sehilam no joguino matériel o fof comme banam gorko no joguino matériel o fof kono ala diffusion wawa yaltinde ndeno ala télé kono mo dañno studio musique mawɗo haade am yanode Canada miɗo gollottono e makko ko heewi nde studio makko no wiye studio 2000 Baba Mal en Youssou Ndour en Omar Pène en kamɓe fof ko ɗon ɓe ndewanno comme so tedi min koye culture gonnomi miɗo woni wonki culture o kamɓe fof miɗo andi kamɓe fof miɗo jottodiri e mabɓe jaam kanko Ela Ndiaye non seulement ko bandiraɗo ko bani gorko e fof kanko e Mariame Ndiaye donc jaami kaldume mbaɓe jewtidde me mabɓe mbimɓe vraiment mbaɗen hunde ko ganduɗa maɓe jii min ko gaddanmi ko jiɗmi proposde ko il faut kollenɓe ɗum ɓe ganda haɓe jiira ɗum guite mabɓe heddi noon kala nde min mbaɗi émission ɓe mbiyata ko mayde mabɓe ɓe jaltinta
te oɗo émission way wadde riche ni kamɓe tan dañnoɗo ari tan jogui ampleur mawɗo kamɓe tan dañnoɗo wawde diffusde nden internet ala YouTube ala RTS tan wonnoɗo joni ndeysani ko président Wade wonno président omo dañi conseil makko communication wiye Chérif El Walid Sey neɗɗam sehilam grand am moƴƴo kala nde min pewni émission min ƴefta cassette o mi yaha to Chérif mi fawa ɗum e juuɗe makko Chérif ara RTS haaƴe juuɗe mabɓe ɓe diffuse eyi nde min mbaɗi ɗum première fois ɓenni yimɓe fof goni wuula émission oɗo no moƴƴi min mbaɗi ɗum deuxiéme fois te noon tawata ko min addata gandalam Ela Ndiaye adda jawdi muɗum e kalis mum e matériel muɗum kamɓe ɓe feraki hen haydara ɓe diffuse ɓe daña gartam joni noon min mbaɗi 2 numéros après min j'étais un peu gênée quand même parce que je me disais comme komi agent RTS et mi wawa continuer de ni chaque fois tan mi rewiroya présidence anani ɓe porcé ɓe mbaɗe welani so woni no min welata kam donc finalement ƴewtinmi Elage mbimi Elage arrêten goppen par ce que bon ɓe jii hankkadi enen ko ñinnoɗen ko hollude mataw joni somi ruttima RTS ma ɓe goppanmi mi waɗa kono bon finalement duttimi RTS noon kikalla o ko ɗon darti par ce que bon min quand même mi dañatno ɗum gandal no feewi après duuɓi après noon Elage ɓamtino ɗum ni ha halfino ɗum Kebs Thiam kono ko lawol gongol ɓe ƴeftuno eyi par ce que min nde garnomi en 2001 mbino mi mbaɗen acoustique acoustique o ma won ko ganduɗa ɗum ko c'est un autre genre nden ko mballax tan yaltinteno e téléji ɗi min mbaɗi acoustique min mbaɗi Ousmane Touré nden il vivait à Dakar omo wonno ɗo omo wonduno e Elage en ñande fof ko ɗon o ñallanno e fof Ousmane Touré mo Touré Kounda min mbaɗi Papa Niang min mbaɗi frère Guisséji en voilà Tidiane Anin gari hen Francis Cheikh Naba mawniraɗo moƴƴo mo ganduɗa ko radio Sénégal wonno no joguino ɗum ɗo émission ngaji muɗum kamɓe fof ɓe gari hen émission o jirwi weeli vraiment kono noon min jokkani ko ɗum addani jokkude caggal émission Kikanlo holɗin émission ngaji mbaɗɗa e nder RTS par ce que joni kamin ɓeyri yiide a yawma ɓeyri yiide a yawma min gandi no wonɗo gonɗa e ɓuuri mawnude kono a yawma tan woni ko télévision ko hunde ko ganduɗa ɗum koko culture ma dañana ɗum gandal te montude émission télévision ni no namdi temps no feewi alors min nde goppumi Kikalla après nde duttimi RTS essaye mi ha tampumi jiimi ɓe kuccanani ɗum min mbaɗi émission goɗɗo no wiye melting pot on ne ko culture miɗo waddanno ɗum e Fatta Dian e Binta Wague mais nden tawi ko DG biyeteɗo Mactar Sylla ari Mactar noon nde ari nde o yi potentiel o wi vraiment oɗon mbawi wadde e ɗum télévision ono sohli ɗum min mbaɗi mataw melting pot pendant 2 ans après sukaɓe ne kamɓene joni ɓe keptinama ɓe gandama ɓe kokka possibilité yaade à l'extérieur et tout ɓe goppi émission o ɓe jeehi eyyi keddimi min goto miɗo wadda hen mi heɓano wallidiɓe no feewi après melting pot goppumi ɗum ko nden noon 2004 fay 2005 ko nden Elage Ndiaye Allah walli ɗum heeɓi licence mais holno heeɓiri licence ko minen e Mactar Sylla minen mbadduno e makko convention min signini par ce que min kam guila gollodima e makko mi woppano mi rewno tan e DG ji RTS miɗo wiya ɓe mbaɗe feere dañen goɗɗo chaîne mbaɗen feere dañen chaîne goɗɗo mo ganduɗa c'est une chaîne jeune une chaîne culturelle une chaîne mo ganduɗa ko aada e cosaan watte hen ko ganduɗa ɗum ko ma yaltin en e gouvernement o yaltina men e ɗum nde wonno min mi meeɗa huccande politique mi yiɗano heddade e institution ji ɗi ɗo miɗo yinno vraiment RTS daña goɗɗo chaîne min kiññide e Elage convention pour wadde ƴeftude seeɗa e émission ngaji amen min kalfinamo nde o fuɗɗi noon kanko e hoore makko o yi o andi ɗum no wawi wonde vraiment première chaîne de télévision o ñaagui licence licence o min goni hen emin kaɓe hen hande président Macky Sall woni premier ministre mataw ko on wallimo o heeɓi licence première chaîne privée min mbi yo waɗe chaîne culturelle joni nde o montanno chaîne on ɗon noon ko RTS aussi wallitimo hen par ce que RTS koko luɓiri min Mamadou Bal Mariña Badiane Coro Thiam min goni groupe ɓe mbi min jeehe
ono jogui gandal ngal kanko mo jogui matériel o mo jogui moyen ji ɗi omo jogui bâtiment ji ɗi onon jeehe ballodire ha télé o daro machallah donc 2STV no wawi wiyede vraiment ko télé amen est ce que min noon miɗo welti hen no fewi par ce que élage comme ko banniraɗo gorko ko neɗɗo moƴƴo mo ganduɗa kanko e Marème vraiment min mbaɗi cheminé ko ɓooyi ko korendin min ko no heewi donc min mi jingui hen no fewi beele télé ona daro et puis ko halpular aussi neɗɗo sa yiiɗi leñol maɗa a jinggat c'est tout sa yiiɗi koɓe mbiyata ɗo neɗɗo ko ɓandum ko min kam je suis à fond dedans neɗɗo ko ɓandu par ce que sa jinganani bande min mi andamo jinganta exactement kadi tijjanan hewno wiide Allah wawi jingude saaha innama ko gonga min mi andani pourquoi yimɓe ɓe ɗum no metta ɓe walla no wiyede ko neɗɗo ko ɓandu par ce que ko ɗum aduna o ko noon yarata ko ɗum woni gonga par ce que bandirama ko ɓe ganduma ko ɓe keptinma ko ɓe ɗum ɗo so tawi ken koye gonga pawɗa ɗum koye éthique pawɗa ɗum ala hay caɗele wotte donc nde Elage heeɓi télévision muɗum min beltima hen no fewi no fewi min ballitimo ha télé o dari ha o andi hankkadi o tiiɗi o wi min hankkadi moƴƴi oɗon mbawi ruttade RTS ni woni duttiɗon RTS min dutti RTS mais min mi ruttaki tout de suite RTS parce que après ñaami ko Fesmat taw nden président Abdoulaye Wade wi no waɗa festival mondial des arts nègres o totti ɗum écrivain Alioune Badara Beye écrivain mawɗo on ɗon Alioune Badara Beye noddimi wi kam ar jagganam hen communication jaami liggodimi e makko woni expérience belɗo aussi expérience riche mo ganduɗa addani kam andude ɓurde andude aussi yimɓe hewɓe fof ɓeydi voyage uji ɗi ɓeydi carnet d' adresse o e fof après min mbaɗi ɗum ha 2008 ɓe noddi kam noon RTS ɓe kalfinimi programme uji ɓe mbaɗi kam directrice des programmes radio walla télé télé parce que min vraiment carrière am koye télévision mbaɗmi ɗum donc nde gonmi directrice des programmes 2008 ha 2012 Racine adani alternance ari Macky Sall ari président Macky Sall ari au pouvoir o addi Racine Talla comme DG RTS Racine noon halfini kam montude deuxième chaîne mo goyannomi guila ndenno ko nden ɓe monti ɗum eyi o wi kam aɗa dañani ɗum gandal mbi miɗa dañi aɗa dañi ɗum feere miɗo dañi aɗa dañani donc o wi kam montu projet de développement de chaîne o montumi chaîne o 2012 ha 2015 après noon o halfini ɗum goɗɗo min o ƴefti kam à la direction générale comme conseiller chargé des programmes heddi noon ko ɗum ɗon ne ko aɗa liggoye télévision kono a yaltata wona an feeñata kono programme uji ɗi fof wonda ko caggal les hommes de l'ombre exactement mais wona añde feeñde ni ko télévision ko métier mo ganduɗa min joni mi sikki ko quand même ko métier sukaɓe sa waɗi ɗum ko yeehe duuɓi sappo e joyyi duuɓi nogas aɗa wawi quand même hettude caggal goppa sukaɓe aɗa duusa ɓe voilà exactement machallah ɗon woni ko haal pour e mbiya so tawi neɗɗo no fooda ko teddi yataw no ɓagguiɗo tiiɗi woni ɗum ko so tawi mawɓe gardima peeni galle ha feewi so tawi sukaɓe gaari ɓe kana caggal ɓe puusa ɗumen par ce que so tawi yiyama télé ko jooɗiɓe tan kaalata enen ɗo joni émission men enen jooɗi ɗo enen mbaɗi makke enen kaalata kono noon ɓurɓe jogade golle ɗe c'est les hommes de l'ombre ko caméraman uji e montre uji ɗi ko chaîne de valeur ko chaîne de valeur émission télévision kala jiɗɗo ɗum andude yo andu ko chaîne de valeur wonɓe yesso ɓe no kaala no kollira koye mumen wona ɓen mbaɗi émission télévision kono noon ko ɓen jogori dañde inde ko ɓen jogori dañde célébrité exactement ko ɓen andate kono so woɗɓe ɓe daranoki gasta moƴƴata wadde ko weltanadema oɗon banggue Seydi Kane so tawi en gummim toon hande eɗen gardini ko hedda e hojomuji ɗi mataw natti hubde kono en mbawa umma ɗo taw en jubbani toon hande min ji tata Mariame Seydi Kane ene waɗi lancement mouvement muɗum kadi so tawi min jumani o ƴetti ko jaɓɓal pour wonoyde candidat pour wonde débuté élection ngaji ɗiɗo législatif ko gonga Sali e ko kalanmami ɗo ko pourquoi jinnomi haalandema ɗo ndewmi ɗo fo ko pour yettade pourquoi Mariame Seydi Kane naate politique Mariame Seydi Kane addani ɗum naatde politique goo ko jeeyede leydi ndi jiminede ɗo mawnude ɗo famande leydi ndi jokkodirde yimɓe leydi ndi Mariame Seydi Kane addani ɗum nadde hande politique ko andude e tinde ko heewi sa woni e nder média a andat ko heewi a tinat ko heewi sa woni noon e nder RTS ɗon kam ɓuuri fewde kadi sibu ɗum ko sirruji
laamu ngu tigi gandata wonata e juuɗe ma aɗa tina ko heewi kam haɗe presse privé o ni tinde heddi noon ko sa woni RTS wona ko tinɗa fof jaltina wona ko ganduɗa fof kaala eywa aussi sa woni RTS ma andu yimɓe yiilotoɓe laamade leydi ndi holto ɓe kuccini ɗum enen noon hande adani en nadde politique ko ƴewde en mbaɗi mataw duuɓi 34 ans eɗen goni journaliste eɗen jiya eɗen tina eɗen jokkodira yimɓe ɓe te hande en tini eɗen mbawi wallidde ado nouveaux horizons wallidde ado nouveaux horizons noon woni daranoyade rewɓe ɓe sukaɓe ɓe e journaliste uji ɗi to assemblée nationale mbawaɗa ɗum noon wadde ko monta mouvement maɗa walla naata e parti politique jaaha jiloyoɗa élection ngaji ɗi parti politique noon ko gonɗo e politique gila no woni cukalel no mawniɗo e parti ɗi ko on ɓurata hen hewde chance so classement ari ɓe classement no feewi so tawi mbaɗa kono am ni ganna ko joni jibineɗa e politique a ƴeftat lawol hoore ma mbaɗa feere hoore maɗa kaɓeɗa kattoɗa ƴeewa so tawi aɗa heeɓa hunde ko ɗum addani en hen nadde ko ɗum addanma nadde e politique aɗa jogori yaade e kawguel ngel ɗo payengel eɗen gandi yettima ha paari par ce que heddi hen natti hewde min mbawi andude mouvement o holno wiire alors mouvement meɗen mbiɗen ko MSK Dekkal Yakar ko wolof kono ko wurtinde ɗaminaru wurtinde ɗaminaru pourquoi parce que en ji duuɓi 5 ɗiɗo ɓennude min mi wiyatani duuɓi 2 walla 3 duuɓi 5 ɗiɗo ɓennude sukaɓeɓe heewɓe cuuti e mabɓe ɗaminaru ndi ganduɗa ɗi hande en jii ko jibinani en tan ko sukaɓe nana beddo koye mumen e maaji no mbarto no jaaha mbiya no jiiloyo Espagne jawdi e wawde lijjidde alhaaliji mabɓe alors que ɗo e nder Sénégal koni fu no wawi ɗo gasde kono saɗa haalde e sukaɓeɓe a haalnat ɓe koɓe mbawi nande ko ganduɗa ɗum ko janggo e jaam ɓe goddol mabɓe a taƴta goddol mabɓe ɗa exactement enen nde ƴewɗen jewtidiɗen ha jiiɗen sukaɓeɓe hande ɓe ɓuuri wasde ɗaminade moƴƴere e wuuro ngo ko ɗum mbiɗen wawa gasde par ce que ina foti eɗen mbawi yewtidde e mabɓe ko ɓesguji meɗen eɗen mbawi yewtidde e mabɓe kalnenɓe ko gasata e ko gasata neɗɗo saɗa haalde e mum a haaldat e muɗum gonga neɗɗo saɗa haala so tawi koko foti muñde a wiyat ɗum a muñat aduna o finani gotol tan fof gasi non donc politique o enen ko ɗum woni hen fandere meɗen jiiɗen noon message on ɗon en nanani ɗum e parti ji politique heewɓe par ce que parti politique ɓe kalanta yimɓeɓe tan koko jiiɗi nande beele ɓen no kokkaɓe suffrage uji mumen ɓe mbawa jooɗe on soɓe hasine ɓe jeehi to assemblée nationale ɓe daranto tan ko darde parti ji mabɓe groupement ɗum ɗo no wiyete groupe parlementaire no ɓe mbiyata ɗum ni ko ɗum ɓe daroto c'est à dire parti o kala ɗo huccidma ɗon ɓe kuccata ko ɗon ɓe kuccata ɗon tata Mariame hande ka jiɗɗo wonoyde député assemblée nationale te eɗen mbaɗa suivre ko woni toon ko ɓuuri hen hewde hande député ji nan assemblée nationale ganda hol rôle mumen toon ganda holko woni rôle député donc an jiɗɗo wonoyde ɗum o min gandi gandal ngal eɗo dewɗa ɗo e fof ko andudema holko woni rôle député takma yidde namdade lefol ngol beele sa heeɓi ɗum aɗa wawi wadde ɗum min mbawi hande namdade tata Mayram Selli Kane holko woni député holko waɗa représenté so tawi député yeehi daroyima assemblée nationale holko woni rôle mum toon e yimɓe wadɓe ɗum député ɓe député ɗe hunde min andi kam ko wona rôle mum ko wona rôle mum woni yennude yimɓe ƴettade habde ɗum kam wona rôle mum wona ɗum fou enen fou en jiiɗum joni rôle député mi jaabuma ko ƴewde politique gouvernemental o ƴeewa an ɓeɗo ɓe ganduɗa kamɓe goni gouvernement kamɓe jogui jawdi leydi ndi kamɓe liggoto ɗum kamɓe jogui politique aji ɗi keɗoɗaɓe woni rôle député ko ƴewde kamɓe ɗoɓe kuccini kalisaji leydi ndi so tawi ko gartama e leydi ndi so tawi koko nafata leydi ndi woni rôle député ko propose de an a wonata député tan mbaɗa ñamma jooɗoɗa
aɗa fada non an a proposat so tawi jiɗɗa haɓanade ko rewɓe ɓe a proposat loi ji ɗi ganduɗa ɗi no nawa rewɓe yeeso so tawi ko sukaɓe jiɗɗa daranade kala solution ngaji ɗi ganduɗa ɗi sukaɓeɓe aɗa andi par exemple hande en mbi sukaɓeɓe yo jaa e ndema ka yimɓe fuu no gandi ndema ka no muusi sa yiiɗi a waɗi des DAC des domaines agricoles communautaire a wi sukaɓe jeehe ndemoye so on coñi mbaɗon e posuji moɗon ñamon so ko rema ko fewani no ɓe mbatta aɗa andi ɓe dañata ko ɓe mbaɗa e posuji maɓɓe wadde sukaɓeɓe sa yiiɗi ɓe dutto e leydi ndi ɓe ndemoya a wallat ɓe a duusat ɓe mbaɗanaɓe ɗo ɓe leeli mbaɗanaɓe koɓe ñaami mbaɗanaɓe seeɗa ko ganduɗa ɓe mbaɗa e posuji maɓɓe ɓe cofta ko ɗum mbimi e conférence de presse ammo donc solution ngaji no woodi ɗum ko rôle député a natat e commission ngaji ɗi commission mo ganduɗa aɗa dañi hen gandal fuu naata hen sa naati hen so ministre uji ɗi gaari no négocier budget ji mumen an kala ko ganduɗa ɗum ko aɗa andi ɗiɗo kopporeji soɓe tottama ɗum maɓe mbaɗ ɗum ɗo ɓe poti ɗum wadde ko ɗum woni rôle député député nafat leñol mum e askan muɗum so tawi an ɗo gummiɗa ɗo diwan mo gummiɗa ɗo taliji ɗi moƴƴani pooji ɗi moƴƴani kaɓeɗa mbaɗa feere ha électricité ala mbaɗa feere ha ɗin ɗon foof yaaha yimɓe jiiya an woni rôle ma kono a wawa joɗade tan gona député joɗɗa assemblée nationale joɗanta to ngo parti ma haali fof poɓɓa kelle kamɓe ɓe natti ni joɗanade parti par ce que parti kam no dañama to seeɗa idéologie e seeɗa mode de pensée ɓe joɗot toon toon ko neɗɗo a nani no feewi rewɓe ɓe wiide min man député diwla man diwmoma ki ɗum woni en wolof ɓe mbiya min komi député kaari ko kaari waɗi mi député komi député kaari sa woni député kaari noon kala ɗo kaari nawma ko toon jahata halpre ɓen kewi wiide kala luɓɗoma ɗemgal fof ko haalnuma fof kaala exactement wadde noon tata Mariame yewtere nde weeli machallah yewtere nde rammiɗi yewtere minema hay sinno ko 2 heures de temps fota wawde yonde kono ko dokkonoɗon hojomoji nana kuuɓa wadde noon ko hokkudema konngol mbayni holɗo mbaynottoɗa tata ala mbaynortomi tan Sali Dia ko wiide rewɓe Sénégal yoɓe jaggan men minen liste meɗen dental yakar MSK dental yakar dariɗen ko darde centre jiɗɗen ko yahande hoore meɗen sen donki ha en donki par ce que eɗen hen kaɓe par ce que joni jiɓineɗen par ce que délai ji ɗi no paaɗi ma en ƴeew coalition ji ɗi holon woni coalition mo ɓurɗen nandude ko miijotoɗen naaten e coalition on ɗon sen naati coalition on ɗon ɗon ko ɓeydude ɓe aussi doole ɓeydude ɓe doole donc yiɗɓe Mariame Selli ɓe ganduɗa ɓe no gandi Mariame Selli kan no gandi gandal muɗum no kooli ɗum so ɓe jii Mariame Selli e liste goɗɗo mo wona ni dental yakar yoɓe ballit liste on ɗon par ce que sa walliti liste on ɗon ko wadde feere puusamin minen min jaaha assemblée yidde min yaade assemblée noon koko mbimi ɗo ko tan minen min jahani assemblée yiiloyade jawdi walla yiiloyade autoji walla ɗum Allah suuri min emin jogui komin fonno heeɓa donc vraiment hande komin mbaɗi ko waɗi duuɓi capantati min mbaɗi ɗum e journalisme hande emin jiiɗi mataw yaade parlement min gollana min continue gollanade leñol ngol mais tawi ko assemblée ɗo ganduɗa ɗo ko ɗon pecce ɗe mbatte ko ɗon ɓuuri wawde dañde gartam voilà machallah mi salmini yimɓe fof noon mi weltima e émission o vraiment miɗa waɗa on encourage par ce que hande sa yi télévision waɗi démocratisé ko télévision ji moɗon ɗiɗo addi ɗum par ce que chaine uji mawɗi ɗi ene jogui hen ɓe ganduɗa ɓe kokkani rewɓe no gaari joɗo kaala ɓe ƴeewata tan ko des grands experts toujours ko même yimɓe ɓe jeyata no garana kaala onon noon on gaari on naati e paysage médiatique o on mbaɗi feere yimɓe fof jii hen koye mumen yo Allah wallu allahumma amin Seydi Kane ko bellama meɗen mawɗo kadi e duwanadema ɗoɗo naatiɗa e banggue politique nde Allah fawatino junggo muɗum amin taw ɗo so Allah jaaɓi à partir de mois de novembre o so tawi en mbiɗo mois de décembre taw hankkandi mi invite ma ɗo taw mbiyami ko honorable député Allah no wawi aɗa journaliste en ko toñoɓe joni soɓe noddi kam tan honorable wi onon kam mane gonɗon wi amin
wadde ko ɗum minen ñagotomi Allah taw gatta ɗo taw ko honorable député Mayram Selli Kane arti ɗo wadde ɗen ɓe woni ni min bellama kadi yewtere nde no mbiɗa ni c'est très riche ko gonga so woni no sago meɗen taw koye 2 heures temps eɗen gandi hay so woni 2 heures temps ma wonde yewtere waɗone gartam taw yimɓe keɓata hen kadi koko waɗi gartam kono noon wona hojomaji poɗɗi noon joguiɗen kono noon en mbaɗi résumé ko ɓurno wadde important ko fo heɓama hen so andede hol Mayram Selli Kane so andede oɗo rewi haw yettiɗo so andede kadi hoɗo yarata hande e gurdam makko kadi hande halpureɓe hewɓe walla sen mbiya mbiyen fulɓe hewɓe ɓe ganduɗa ene jewnannoma jewnino yiidema ayawa hande jeeyamo ayawa Pin TV kadi wonan ɗumen kadi beelam wadde enen woni ni en beelam kadi ko weltorade kadi e mawniraɗo hande ɓornuɗen par ce que ɗen gandi woni no wiite ni journaliste kam walla animatrice so tawi a itti wutta hokki ɗum arma muɗum way fono guitta ko arma mawɗo woni ɗon wadde hande no ɓornimi oɗo vaccin joɗɗo ko mawnam Hapsa Déme ha to e France ko debbo mo hoore fonde Thily Boumou Ndiaye mo ganduɗa ko mawniraɗo moƴƴo nde ummi France nde o wi ko o wawa yaade haw ɓennoya Fouta taw yiyani Sely Dia ko noon o noddiri miñam woni Moussa Niang walla mbiyen ñeño moderne Moussa kadi woni sababu men gandodirele makko nde garɗen itti vaccin je parfum ngaji foof o addi wadde ɗenen mbiya yallah jutno ha juuta wadde hande ko Hapsa Déme debbo mo hoore fonde Thily Boumou Ndiaye kono noon hande o resago to e Diaba hay sinno ko to woni to e France en calminimo en beltanimamo en mbimo kadi yallah jutno ha juuta wadde kadi e wiide bandiraɓe foof Allah jarama on jarama kala kadi ko feewe yewtere nde gila e jonde nde ha e haala ka ko Allah subahanahu wa taala ko ngakki hen foof ko neɗɗo kono wonano ko ɓurani meɗen oɗon ɗaɓɓe yaafuye kala saaha haalde weeɓani en satti kono noon ko hettade tigui ɓuuri sattude kala ko fewata yewtere nde ko Allah subahanahu wa taala Allah jarama on jarama ha yewtere wonde kadi e invité goɗɗo kadi inchallah jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓoltan duumen Allah jarama on jarama Soko plena animal mon Ebe Africa Hayo yam yo